ɓiɓɓe fulɓe andu diine maɗa fedde heblo sukaɓe Afrique takkusana yoni to mbayi hawa gaya dadala koyli alpha kon waktu yoni ha to beeli hele nder galle Abdourahmane Ka di gajjil ka e ko taari ɗum kala ene jeeya e gardidi kabruji men to leydi Sénégal discours hoorejo leydi ndi o holliti omo weedi jungo makko fati banggue kaldigal beele jaam e kisal heɓe e nder leydi Sénégal gardiɗo suudu saɗa leydi Sénégal holliti yonnude goɗo hen miijo ngo mawɗo leydi Sénégal yaltini to leydi Mauritanie ballal timmugal iwgal leydi Chine ɗum ko ñalawma hanki o jaɓɓima ɗum gardiɗo cetal tajour iwde ambassadeur mo leydi Chine taweteɗo to Nouakchott kene tolno e ujunere tonnes taw koye guura nga hinde beele to leydi Mali diwan Banemba kene tolno e capanɗe nayyi école woni ko uddi yogay commune aji taweteɗi toon gam hulede janguji to banggue ndenka e kisala sukaɓe janggoɓe toon to leydi Guinée Conakry tribunal mo Conakry ñaawi hanki o ɓen safoɓe tatoɓe hinde médecin duuɓi 15 ha duuɓi 20 e kaso caggal mayde suka debbo biyeteɗo Maha Silla kabruji men manawen ha to Côte d'Ivoire Burkina Faso Nigéria RD Congo Gabon ha to jolama jaɓeri musidɓe tedduɓe woto goɗɗe joni jañoɗen kura ko koddiɗo belɗo hen banggue jawɗo bomde so tawi mbaɗɗa hen ko matériel mo moƴƴani comptoir français de électricité ari e dow moɗon addani mon ko produit moƴƴo matériel original giwɗo toon to leydi France taw kadi an gonɗo e mahango guila e galle ma ha e batimaji maɗa jumaji e jamaji kala ko maha toon son jokkodire comptoir français d'électricité ma on keɓe en hoolare timmude no feewi an mahaɗo galle mum aɗa waɗi hen kalisaji ha heewi aɗa itti ɓoggi courant ɗi moƴƴani walla contact uji goɗɗi aɗa waɗi hen saaha kala ene bonna matériel uji maɗa ene suma lampaji maɗa jokkodire comptoir français d'électricité joni keɓa hoolare comptoir français d'électricité tawete koto Dakar lamorgo leydi Sénégal to Kerma Sar taɓande temedere hakkude mum e Osan koni henna sifori so tawi ko comptoir français d'électricité so tawi jiɗɗa ko modulaire uji moƴƴi jokkodire mabɓe disanteur uji moƴƴi différentiel uji moƴƴi table électrique kono kadi lampaji e ampoule aji kala couleur mo jiɗɗa aɓe jogui taw kadi ko lampaji leernoji hakkude galle ha bedda kala hen no jiɗirɗa projecteur uji moƴƴi aɓe jogui ɗumena ko nonne kadi ɓoggi vidéo surveillance jiɗɗo wadde ɗum e galle mum aɓe jogui hen kala ko jiɗɗa les botaji moƴƴi kala hen ko jiɗɗa sa jokkodiri e comptoir français d'électricité joni keɓa hoolare cumoji ɗi ene keewi e kala saaha lampaji ɗi ene cuma firgoji ɗi ene maasa kono kadi sa jokkodire comptoir français d'électricité a moosat ha tina a heeɓi ko laaɓi sa yiiɗi jokkodirde e mabɓe mbatta ko 00 221 77 542 50 84 walla mbaɗa 77 605 48 02 musidɓe tedduɓe jaɓanena comptoir français d'électricité e dow meɗen ceerno jibisi wittiyanke safriyanke safroji fina tawa ceerno jibisi kumpitiɗo ƴewgal laaɓaɗo lasrari ceerno jibisi holliti an joguiɗo humre caɗele dewgal caɗele jeegu caɗele ɗannugal caɗele kayitaji kumaɗo kala hende sa jokkodire ceerno jibisi ma heɓen kollaɓi ceerno jibisi ko wittiyanke leɗɗe cafrowo safroji fina tawa yogay ñabbuji cuuɗotoɗi e nder ɓalli ko wayno fibron kiis hémorroïde tension diabète nonne kadi donkuɗo ɓesnude caɗele gorago mo seyɗani memi
kala hen ceerno Djibisi no humpiti. ceerno Djibisi ne jogii lekki kesi wittaki wiyeteki muuɗa hirnda sa muuɗi tan a yitoto hen hoore maɗa. ceerno Djibisi ne jogii leɗɗe bittade cafroje yoga ñabboji cuuɗotoɗi e nder ɓalli. kono ne kadi ceerno Djibisi ne jogii pegge usula ndenka ekkisal haɗanma dabare kame liggeyaji bonɗi kala. ceerno Djibisi laaɓaɗo listihar sa noddimo a rokkimo indema e inde nenema ma o haalane kala ko gonduɗa ha cikka elle ko onon gondi. ceerno Djibisi tawete koto Mauritanie to Nouakchott to legala netteka sa yiɗi jokkodirde ceerno Djibisi ƴewanma listihar an gonɗo Mauritanie ko ujunere ugguya gonɗo e leyɗele ñamoje franc CFA joɓata ko buuɗi temedde nayyi mbuuɗo. kala gonɗo e leyɗele goɗɗe ceerno Djibisi ene yarliti waɗandema taw hay mbuuɗa yoɓani. beele jokkodira e ceerno Djibisi ko numéro makko Wave walla ni Orange Money mbatta ko 77 653 03 67. so tawi noon ko numéro makko appel e WhatsApp ha mbawa jokkodirde makko mbatta ko 00222 47 22 80 84. so tawi noon ko ceerno Alassane Sy onne kadi ko gollodiɗe mo miñi ko. so tawi ko on jiɗɗa jokkodirde mbatta ko 00222 28 10 00 13 bas ceerno Djibisi taweteɗo to Njum to Legala wulade beeri woɗɗani juma murida woni toon ko ceerno Djibi Dem koye on jokkodirta jiɗɗo jokkodirde on gonɗo e Sénégal e nokkuji goɗɗi kala mbatta ko 77 395 99 17. musidɓe tedduɓe ceerno Djibisi e jeese meɗena. gorel te ko haa ko moƴƴo iwru ko en tokkore dinnoro ari ko wallude en e safrude en ha moñi kala yiito hoore muɗuma. an jogiiɗo caɗele AVC jogii caɗele cardiaque ƴiiƴam dogata e ɗaɗi mum neɗɗo tuƴiiɗo ɓanndu musoru koyɗe musoje an jokkodire gorel teyya. an jogiiɗo diabete ɓanndu ma ne jaada ƴiiƴam dogata e ɓanndu maɗa a wawata yaade juma ni jama ni jokkoyde en ɗama jokkodire gorel teyya. gorel teyya ko kawisaji mawɗi iwi ko toon to koridinoro ko haa kono haa ko warga ni woccako a wulnat aɗa yara aɗa yiito hen cellal ɓanndu maɗa. hewɓe cettima dañi jaam e gorel te kila batti yarde ɗum rafiji kewɗi cuuɗinoɗi e nder ɓalli mumen kala gasi ha laaɓi. e heyma joguiɗo AVC tinɗo e ɓanndu muɗuma ɗeɗon gueɗe jokkodire gorel te joni joni keeɓa ko laaɓi. sa yiiɗi heɓde ko laaɓi ko fate banggue gorel te jahata koto site mabɓe internet a mbaɗa www.gorelte.com. sa yiiɗi jokkodirde tonggode gorel te so tawi koto leydi Mauritanie jokkodirta koye Boy Niassa 00222 47 85 20 96. so tawi koto leydi Sénégal jokkodirta koye Mamadou Ngaydo 77 128 23 40. so tawi koto Kidira jokkodirta koye galle ceerno Habous Diallo 77 554 75 54. so tawi koto Wourossogui ɓernde Fouta jokkodirta koye Habi Seka mbatta ko 77 199 00 86. so tawi koto leydi France jokkodirta koye Haruna Ngaydo 06 50 99 64 43. so tawi koto États-Unis de Amérique jokkodirta koye Abou Sow Kawral Fouta business plus 1 34 77 01 56 77. musidɓe tedduɓe gorel teyya ko kawisaji Allah mawɗi goni e muɗuma. kettude kaburuji mon e ɗemngal pulaar Afrique, Asie, Europe, Amérique, Moyen-Orient, Océanie. jam ñalle mon musidɓe tedduɓe njeslaare joyi seeɗto hitande ujunnaje ɗiɗi e nogas e tati yonti kumpital men
ɗemngal pulaar ɗo yeeso haalirde he ko musidɗo moon giɗo moon sehil moon Sar Abdullaahi Saar to karallagal Weltare TV ko musidɗo moon Saydou Abouba onon rewindiɓe golle Weltare TV weltare ɓiɓɓe fulɓe tarihaji annabaɓe buuɗe moon yurmede kabruji moon kumpite moon e gueɗe moon kala son jeehi to YouTube on tappi Weltare ɓiɓɓe fulɓe ma on jii toon tengade nde kala ko mbaɗɗon toon téléchargé ma on mbawa moftande koye moon ko alɗude humpitade ɓuuri a humpede no jayde Weltare TV weltare ɓiɓɓe fulɓe woy wadde kala ñalawma ne jaɓɓo ceerno Ibrahima Saydou Kane arana men ko fate banggue ɓuure korka ceerno Ibrahima Saydou Kane assalamu aleykum wa rahmatullah. aleykum assalam wa rahmatullahi ceerno Abdullaahi Saar en calmini dendagal hettiyankoɓe Weltare ɓiɓɓe fulɓe andu diine maɗa en jetti Allah ko heewi hande nayortoɗen koto banggue tañuɗe korɗo so tawi neɗɗo hoori ha hiiri an wonko Allah luɓorima e yaajede tañña ɗumen korka mumen ka foti noon a waɗan ɓe jaram ɓe jari walla a waɗan ɓe ñamde ɓe ñaami baraji muɗum ko Allah tan andi no poti taw jatan ñamde hooroɓe tañña ɗumen ko wayno nawa jama tufam walla nawa jama ñamde baraji muɗum ko Allah andi no foti. Nelaɗo sallam en haali en haaluji kewɗi o wi on mo taññi korɗo o wi ene woodani mo jobdi korɗo o fonno hebde ndi taw ustani kadi e jobdi korɗo o haydara. habri hadis o ko Imam Ahmad e Tirmizi te ko sahih. o wi neɗɗo taw ene ñalli horde gila subaka ha hiiri pewjanamo ñamde o ñama haw haara walla pewjanamo jaram o yara haw ɗumɗita. ay so neɗɗo hoori ñalawma goto ko heɓata e baraji ko on ko fonno hebde baraji ɗi fonno hebde ko hoori ko dokkeɗa hono ɗin ɗon an ñamminɗomo o taw kadi ustani e baraji makko kanko korɗo haydara. nelaɗo Muhammad sallam kadi wonto o haali o wi on taññuɗo korɗo o ñammini ɗum walla o yarni ɗum taw koye e jawdi makko dagindi ay Allah ene taga malaikaji ɗi ene juula e makko kanko taññuɗo on ɗon korka ka ha korka ka maaya e kala waktu jonɗo malaikaji ene juula e makko kanko. neɗɗo ñalli horde ha hiiri a fewjani ɗum ñamde ñaami ha haari walla a fewjani ɗum jaram yari ha ɗomɗiti taw koye jawdi maɗa lamdi ɗeke wona jawdi ndi laaɓani ndi ay Allah taga malaikaji ɗi ene juula e ma an ñamminɗo on ɗon kornoɗo walla an jarnuɗo on ɗon kornoɗo o ha korka ka maaya kala waktu jonɗo malaikaji ene gara ene juula e maɗa. julde malaikaji koko jaɓete tan ko an jeyi baraji ɗi an baɗɗo ɗum o. e on ɗon hadis noon habri ɗum ko dabraniyu habri on ɗon hadis goɗɗo kadi mo nelaɗo Muhammadin sallallahu alayhi wa sallam kadi wi on kadi taññuɗo korɗo ene juula e makko Jibrilu jamma leylatul qadiri. so tawi jamma leylatul qadiri ari Jibrilu ene juula e julɓe ɓe kala noon mo Jibrilu juuli on sen jiiɗi mbiyen tew muɗum harmi jeygue on noon ñamminɗo korɗo walla yarni korɗo Jibrilu ene juula e makko ñande jamma leylatul qadiri so ari. hebde jamma leylatul qadiri weeɓani kono Jibrilu kam ene andi jamma leylatul qadiri Allah ne andini ɗum jamma leylatul qadiri Allah ene tellina ɗum jamma leylatul qadiri yo juule julɓe ɓe on noon taññuɗo korɗo Jibrilu so ari ñande jamma leylatul qadiri ene juula e on ɗon kala mo Jibrilu juuli noon on sen jiiɗi mbiyen tew mum harmi jeygue yo Allah jaɓanen golle men moƴƴe ɗe yo yaafo en ko taariɗen e ko perguitiɗen yo Allah jaɓanen korkaji men ɓennuɗi e paaɗi ardi ɗi foof yo Allah hokken tawede korkaji kewɗi musidɗo mon Ibrahima Saydou Kane ɗo e ligsey bagorgol ngam weltare ɓiɓɓe fulɓe andu diine ma. on jarama. ceerno Ibrahima Saydou Kane ɗe mbasi tan yimɓeɓe wadde yoɓe coodoye guertoɗe walla tew walla liɗɗi ɓe caha ɗum ha feewa ɓe mbaɗa hen salat seeɗa ɓe marñira ɗum ha wela ñamde ɓe ɓattina ɓen jiyaɓe Allah ɓe kumtina ɗumen ɓe jarna ɗumen jarmeje moƴƴe no feewi beele Jibril o ene juula e men wonana men nafoore e ɓural kala nde tawno ñamminde neɗɗo
ñamminde keegaɗo ñamminde miskino ñamminde neɗɗo mo wawani ñamde wona gueɗe ñamantere taw ñamanteje ɗe ko ñamanteje martabuji towɗi no fewi jeeya koye ɓuure mawɗe no fewi ɗum noon tinnoɗen e ñamminde koye men guilay fruiji ha e jarameje moƴƴe kala wonani men gartam wonani men kadi ndesari to aljanna kabruji men e ɗemgal pulaar ko hen keddotoɗen gartaten koye discours mawde leydi ndi sénégal mo wanno taw kadi discours o faati koye yontamo leydi sénégal ko fade banggue métier kame golle ha tenti kadi to banggue secteur aji privé beele sukaɓe mbawa wonde sukaɓe dariɓe darde fayidinde mbasa wonde sukaɓe funtuɓe koye mumen gona sukaɓe labtuɓe lallitiɓe taw ko joomen darde hono no mawɗo ndi hollitiri koye nder ɓernde makko sukaɓe kala goni goto kala ɗo woni omo miijo ɗum o miijono ɗuma wonande ɓamtare moƴƴere no fewi koye on discours kanko mawɗo leydi sénégal o eri kaldigal e jaam ɓiɓɓe leydi ndi kala ko wiyete dialogue national beele leydi ndi wona e jaam e ɓuural e kissala assemblée national gardiɗo ɗum o woni amadou mam dioba o holliti weltare makko mawde no fewi ko fate banggue haalande mawɗo leydi ndi nde tawno so tawi mawɗo leydi noddi dialogue kaldigal jaam e kissala yimɓeɓe kala poti ko wattude hen haqqillaji mumen ko wayno lundi yanke biyeteɗo ousmane sonko holliti 2018 mawle ndi noddino 2019 o noddino wona ngol woni goo noddudemo ko fade banggue kaldigal kono e kala saaha ko haalete ko wona ɗum woni ko ɗoftete ɗum jeeyi sababu oɗo saaha herƴo mawɗo gonɗo ɗona ñalawma hanki o seppo ɓen koninkoɓe kame civil ene nder leydi sénégal kala seppama e nder 46 département ji taweteɗe nder leydi ndi kala ɓiɓɓe leydi ndi kala jalti gam hollirde weltare mumen e manditare leydi sénégal hewɓe hen duwanima duwani genni ndi hanki o kanko mawɗo leydi sénégal ɗon ɗo dadiɓe ceppuno gayni wo décori kene tolno e 497 agent taw ko administration liggotoɓe hakkude police gendarme kam e ko heddi ko kala beele kadi ɓeena gam siftinde golle mumen e darde mumen fayodinde no fewi caggal nde mawɗo leydi ndi rewni konngol mum e jagorɗo gueɗe nder leydi kame jatingol laamu ko fati banggue bismademo wonande yeewi askan wi taw koye landaji lundo ha ganda yeewi askan wi hoore mum holliti kañum wona nottotoɓe ko fati banggue ndiɗo mbadi caggal yimɓe mena nana jaggani ndumba e nder gendi ndi taw kadi ndumbira ko ŋañŋañalde kono yiyama toon hanki o barthélémy dias maire mo wuuro dakar taw ko jaadiɗo yeewi askan wi wona kanko tan baara gay yiyama toon mam diara fama kañumne yiyama toon hewɓe won jiyama toon kono kanko barthélémy dias o ari toon koye dow inde maire mo dakar o ari koye dow inde citoyen wari koye dow inde nottade gendi leydi ndi kala nde tawno ñalawma o wona tan républicain jeeyi ɗumen wona tan yeewi askan wi ko ɓiɓɓe gendi leydi sénégal kala ndendi on ñalawma hay goto ni fotani fadde ha nodde oɗon ñalawma sen jalte oɗon fanno garaten koye union nationale des travailleurs ko fate banggue justice leydi ndi ɓe kolliti hande o ɓe natani hofgo juuɗe ngo alda e happu kono happu mabɓe ko balɗe tati so tawi ala ko gasi koɓe ɓeydoɓe ɗum noon fuɗɗi ko 5 avril hande o gam wullitadeɓe caɗele ɗe ɓe gowi wullitade kala saaha laamu ngu ha tenti toɓɓe kaldanoɗe tawɗen toɓɓe kala ala hen ko gasiɓe erima jagorɗo ñawoje leydi ndi nde wattata haqqille mum ko fate banggue oɗon fannu hofgo balɗe tati hande alarba ha fayenma aljuma so ala ko gasi koɓe ɓeydoɓe jamra ko catal islamique gongal e nder leydi sénégal ɓe kollitima ɓe porte plainte taw ganduɗa ko activiste goto kalowo biyeteɗo papa oumar dia mo ganduɗa yaltini konnguɗi muɗum gam wiide catal bitegal lonas ko catal lotori holliti wonde yaltini biyeji nogas ko biyeji nogas yaade makkatul mukarrama gam wallide jamra holliti ɗum wodani to itti on kabaru kala yo laɓɓin ɗuma jeeyi sabaɓe kollitima ɓe porte plainte oɗo saaha woni kewɗe nder leydi ndi sénégal e kala saaha ko ƴewde neɗɗo mantiniɗo waɗa natal muɗum waɗa e réseau sociaux yoga e réseau sociaux criminel gam wadde hen joomum rip yimɓe ɗe goya wiyede joomum maayi ɓe mbaɗi noon ko biyeteɗo halima gadji noon ko mariama diala taw kadi ganduɗa ko gendiyanke mo leydi sénégal jo film uji kewɗi o holliti hen mette makko mawɗe no fewi kono o holliti o accirtano mo porte plainte wonande
waɗɓe ngalɗon natal mbaɗi hen o yalti aduna nogase tati nogase nayyi lewru mars ko nden bateau migrant en giwnoɗo ɗon ɗo maaje kaɗɗiɗe Tunisie ngam yaɓande toon to Espagne kamɓe ɗon ɓe joldata koye nokku mbiyeɗo Safa ko ɗon ɓe jolduno 54 wonnoɓe hen yooliɓe ha hollira nogase goho ko Sénégal najo jagorɗo gueɗe caggal leydi mo gendi leydi Sénégal neeli sete faade toon to Asfa to ganduɗa tufde ɗoɗon ɗo ɓen migrant en kewi joldude ngam yurnitade wiyede nogase goho Sénégal najo keddima e ɗeɗo diƴƴe kala beele wittoji mawɗi mbaɗe hen ɓen kolliti cuwa taw hay awde hen walla ni wiccide hen ɓandu hay wotoro tribunal mo Tivaouane subaka hande o ñaawi nayo taw ko yaadiɓe Pastefa jagganoɓe guila ñande 16 lewru mars wiyene ɓe woto ceppu e dow haɗede kañumen mbi ceppat yamirama jamiraka kala ɓe nayo gandiji mawɗi ɗownoɓe ngoɗon seppo nangganoɓe gila 16 lewru mars ñande nogase jeenayyi ko nden ɓe ñawano ñawore mabɓe yani hande ha laaɓi maɓe lelo lebbi ɗiɗi e kaso ferme tawɓe jiyata nangue hanki o ko accident musɗo baɗɗo e nder wuuro Diourbel ɗum ko motoji ɗiɗi Jakarta ko hewani yiyede kanji ɗiɗi natodiri jibini noon goto wasi hen fittandu muɗum ɗon ɗo ɓe gonno e cortège oto ceernajo goto nawatnoɗo kumtari hawre won moto goto iwnoto ene doga dogdu sattude no fewi ko nden ɗi natodiri e ngal ɗon pelɓodiral jeeyi sababu goto e almuɓe on ceernajo biyeteɗo Pape Gueye wasi hen fittandu muɗuma ko fate yinnode yoɓade fittandu Ousmane Sonko no kewirede kala saha docteur Simone Blouse ene wonde alhaji Bañinki Ngom ɓe ɗiɗo noddama hande mbaɗama déféré maɓe mbal jemmaɓe gadi to kaso ɗum ko caggal hollirede wonande Ousmane Sonko holliti gila tan dadi ɓe nawtuno ɗum galle mum ronkino fofde naggam way kono haalande makko nde ni wonko joofi ko laamu ngu jeeyi sababu yinnode yoɓade fittan makko no kadi ɓen doctoreɓe wannoɓe ko fade banggue visite ɓandu makko ne hatta jinande laɓɓitinta ko ɓuuri labde ko tawi e ɓandu makko beele ko ɗum ko wi ko walla ala wona ɗum ɗon to West Foire toonne kadi ko agent goto immobiliére tawa ene warti e nder suudu muɗum ɗum ko heccanki sanga 16h juulal takkusana joom suudu jeyɗo on immobiliére caggal nde hattimo balɗe tati balɗe nayyi ko nden haalani yimɓeɓe ɓe noddi gendarme nde gendarmerie ari ko nden ɓe dajjiti baafal ngal ɓe tawi omo welta kono kadi loskoji gadiɗi waɗede andaka ko jeeyi sababu o warti kono kam hollitama ko neɗɗo kewnoɗo ñamade no fewi won dewannoɗomo haalis e kala sahani namdomo haalis muɗum ene gasa taw ko ɗum heewe hoore he hawnati wawde munje o yaltini hoore makko oɗo henna aduna to ikkada université Cheikh Anta Diop ko worɓe ɗiɗo mbetta caggal bibliothèque ene mbaɗa yahata yimɓe ko yoɗani hen goto noon ɗum ko ñande nogas e goho lewru mars goto wiyete ko Amadou goɗɗo wiyete ko Boubacara o ko duuɓi 16 ko suka goɗɗo o Amadou o ko duuɓi 49 no suka o wiiri wonande wirtima Amadou o ene yara café to Royi Sisa to Royi Sisa Médina en wonde sehila mum nde no wirtima ɗon sanga minuit on noddimo yo ara ɗofta ɗum université Cheikh Anta Diop nden ɓe jeeya ɓe jetti toon itti 60 nogas tottimo wi jimmi ko gonden kankone o salaki ɓe ɓorti noon ɓe gone waddude hawre ɓe jiyama ɓe dogi ɓe nangoya koto canal 4 ñawore makko kanko Amadou duuɓi 5 e kaso omo yoɓa million ko preje franc CFA jeheten ko ton to Ziguinchor taw yen toon musidɗo men Amadou Ishaga Keɓe hol kabaruji garanɗen to Ziguinchor ko taari ɗum kala kikiɗe hannde o. Assalamu aleykum wa rahmatullah. Aleykum salam wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. Sar Abdullaahi Saar salmitama e dennagal hettoɓe Weltare TV. kabaruji garanɗen ɗo e nder Ziguinchor eɗen gandi hankideyi ko ñalawma indépendant wonno mintere ɓe jalti ɗo e keewal i wuro ngo yalti e keewal kamɓe fof ɓe kawroy to e Santhiaba ka militaire George Boissy ina wayno ko kamɓe jogui maajo ngo hanki yimɓeɓe kolliti weltare mumen no feewi e oɗo ñalawma nde ha defile o gasi gouverneur Ziguinchor Guédiou Diouf o ƴetti konngol o holliti yimɓeɓe yoɓe mbaw toppitade ngaalu gongu e Casamance gongu e Sénégal ɓe mbawa rende ɓe goppa cumuji ɗi ɓe goppa koɓe peƴƴata leɗɗe ɗe e ala ko nafata
ina wayno ose fore en kamɓe ñalawma hanki o ɓe jiiti men koye mabɓe e jettoro golle mabɓe yiyama toon no feewi noɓe daruri e nder Sénégal. Président de la République Macky Sall eɗen gandi o yaafima 650 prison en Ziguinchor kaso Kapsik Oussouye e kaso Bignona kamɓe de ɓe kolliti ɓe jiitima hen koye mabɓe ina wayno ɓe dokkama hen fodde 60 neɗɗo ma ɗum wawa yulbinde kasuji mabɓe ɗi kadi ha nde wonno kasuji ɗi ɓitti no feewi. So tawi en garti ɗo e nder Ziguinchor eɗen gaddi conférence uji ina keewi e ñalawma lewru korka ɓuri teskitede noon oɗo conférence hanki ko Moulaye Aydara hecci hanki o waɗi ɗo e Santhiaba kanko woni Tanum Sarifu Younus o holliti réseaux sociaux sukaɓe ko hen tan goni jamma e ñalawma yoɓe goppu ɗiɗo haalaluji ɓe goppa réseaux sociaux ɓe toppito golle mabɓe nafaɓe aduna nafaɓe lahara. So en garti ɗo e kadiral ena wayno église aji gonɗi ɗo en e nder Ziguinchor Bignona yahanma to ha Oussouye ɓe mawnini ñalawma hecci hanki holɗum Isa alayhi salatu wassalam Jésus Christ mabɓe ina wayno ñalawma nanno Égypte on ñalawma arti ɓe mawnini no feewi kamɓe église aji gonɗi ɗo e nder Casamance e diwan Casamance. Weltare TV musidɗo Ahmad Issa Keɓe gorko mbotto kabaruji ɗo fuɗo radio Zik FM jokkondirde Sar Abdullaahi Saar yo Allah hokku en wattude o saaha mo wuuri eɗen cillira bi jaahi rasulullah sallallahu alaihi wasallam en ko walde jam. Amadou Issaga Keɓe en mbi amina ya rabbi ya rabbal alamina sen giwi leydi Sénégal koto Mauritanie Chine waɗi ballal manggal faade laamu leydi Mauritanie taw jaɓɓi ɗum ko gardiɗo cattal tajour woni Fatim Mitto Khattari hakkude makko e ambassadeur mo leydi Sine taw ko on ambassadeur biyeteɗo Li Bijing ko on rokkiri ɗum kene tolno 1,000 tonnes beele wallidde ɓen ñoolaɓe ɓe duuɗe mumen kettani jeesimen no feewi beele kadi mbasa tinde caɗele e nduɗo henna lewru korka teddundu lewru no woruno aɓe kofi juuɗe mabɓe aɓe ceppa ɓe gullitoɗo laamuɗo ɗo hoorejo leydi ndu hanki noon caɗele mabɓe gasi ɓe duttitima e golle mabɓe e wiide gouverneur mo Nouadhibou ɗum ko caggal nde ɓe kofi juuɗe mabɓe hôpital mo Nouadhibou ngam hollirdeɓe lebbi 9 ɗiɓe ndewata laamu ngu ɓe keɓani jaɓɗele mabɓe ko wona ɗum ko kadi hôpital o ene ngakki gueɗe cafrirɗe hayso tawi ñawɗo are mabɓe donkata ni koko ɓe mbaɗi e muma wi docteur Seydina Wuldu Ali Wuldu Wafi on holliti ɗuma ɓe kolliti kamɓe docteur ɓe joƴƴini hofgo mabɓe maɓe duttito e golle mabɓe ɓe ƴeewa so tawi koɓe kalde ngal ɗon nandiral ko beele ma laato walla ni ala laatotta ko jagorɗo pétrole mo leydi Mauritanie wo holliti e nder haalande makko ñalawma hanki o rokkiri yamirore sifande nandiral ɗum ko hakkunde société jilotoɗi ngalu e nder leydi ndi ko wayno sel britannique hakkude mum e Qatar énergie kami société Mauritanie to banggue ndelam kuɓɓam yiilade ɗum e tufɗe maaje kaɗɗe bloc mo C10 e nder leydi Mauritanie yiilade pétrole gaz ngaluji ɗin ko sifande nandirade ha ɓuura wawde ƴellidde faggudu ngalu leydi Mauritanie to hooso taɓal ɗimmal ɗum ko sete jagoɗo ñawoje leydi ndi caggal nde wanno batu mum manel seteji e nder leydi ndi kala ngam ɓattitade tribunauji ɗi yurnitade gueɗe ɗe guila e banggue ñawoje ha e gendarmeɓe police aɓe e liggotoɓe en kala oɗo saa hol ñawoje gaddade ko fati banggue ɓen hutortoɓe ndoolam ndoolagu yogay ɓen wiyeteɓe ko maccuɓe nanguiraɓe galleji he ene golline jamma e ñalawma to banggue korɗagu walla ɓuuragu doolaje walla gueɗe paadir noon walla ñiŋirde noon neɗɗo walla nanguirde noon neɗɗo walla yawrade noon neɗɗo ngam ɗin dossier ji hanti ko guddateɗi kadi ɗen gueɗe ko kaɗeteɗe e nder leydi ndi tawal ɗimmal koto hoosa ɗum ko hanki o hande o kala ngam findinde jertinde e ƴewde hol juɓɓudi peele ɗe ɓe mbaɗata haɗen gueɗe ɓuura wawde ƴellittade catal sinim no wowi wadde kala hitande so ƴewde gollotoɓe e gollorgal sinim ɓe guitta hen kene tolno yimɓe nogas ɓe nawa ɗumen to suudu Allah teddundu woni bayti woni toon to suudu Allah teddundu woni Makkatul Mukarrama ngam hajjoyde hitande hikka nde noon ɓe ɓurtini nogas ɓe nawi ɗum ha 96 ɓeydi hen kene wona yimɓe yonɓen fewi 16 neɗɗo taw ko yaaɓe foftorde mumen gollotoɓe ngal ɗon catal ɗum woni koɓe ɓeydi
e nder ndiɗon mbadi al akhbar hoorejo jagorɗo leydi Mauritanie woni wuldu Bilal holliti e nder hello muɗum wonande wo joɗodima e gardiɗo King Ross woni Paul Hawling ɓe mbawi yewtidde toɓɓe jaƴƴe no fewi ko fade ɓe gartam tiggirgol ngaluji e nder leydi Mauritanie. al akhbar jayde holliti jagorɗo ya ngara boli less hanki fawi hayre mum ngam mahde garasuji 5 mawɗi no fewi nder leydi ndi. hen garasuji 3 mahate koye nder Nouakchott, ɗiɗi keddiɗi hen goto watte ko toon to Jouayrata, goɗɗo watte ko to Kerola hakkunde leydi Mali kame leydi Mauritanie. nokku biyeteɗo Kuki El Jamma ene tawe nder hawdila harbi taw kadi goɗɗo watte koto natirde wuro Jouayrat, tati keddiɗi batte koto natirde wuro Nouakchott, hen goto batteɗo Nouakchott ko mawɗo no fewi waɗante ko camion ngaji mawɗi gaddoji marchandise uji taw ko ɗon juppata natata nder wuro to. otoji keddiɗi nawa ɗum nder wuro to e garasuji 2 mawɗi taw ɗum ko otoji ɗannotoji e nder leydi ndi ngam newnude yangara e nder leydi ndi. jarmum ma wonoy 65 million koppareji ugiya kiɗɗe ɗe to leydi Mauritanie. keddotoɗen jokkodiral ne ɓeydo hakkunde leydi Mauritanie kame Guinée Bissau ɗum ko caggal ñalawma hanki o nde joɗodi jagorɗo ko fati banggue pinal e ñeñe gendi leydi Mauritanie hakkunde mum ambassadeur mo leydi Guinée Bissau ngam ɓeydude jokkodiral e jiɗodiral golle e nder leyɗele ɗiɗi ɗe kala sengi wi to leydi Mauritanie paɗen ko to leydi Mali. to leydi Mali ñalawma hanki o udditama saison avril lewru ndun CNT woni laamu hakkunde o tawi gardugol colonel Malik Diaw ne tawtora ɗum hoorejo jagodo leydi ndi woni Chekela ko gela mayiga kene tolno 30 projet ma yurnite e nder nduɗo hen lewru ene hen waylo ko fati e banggue tugnorgal leydi ndi no yamirirno. hoorejo leydi Mali beele ɗen gueɗe mbawa yurnitede ɗum ko caggal nde dirtina référendum woote membitela jogornoɗe wadde 19 lewru mars nde laataki. ɗum woni ɗe gueɗe kala maɓe jurnita ɗum no fotiri ni hen to leydi Mali. keddoɗen jeeten ko hatton to Banamba kene wona commune aji jondi taweteɗe nder Banamba kene wona 40 école woni ko uddi toon ngam kulhuli jangoji worɓe jogitiɓe armeji hen 8 koye commune mo CBT hen 17 koye commune mo Touba Kouro hen 12 koye Tukuroba 4 ko Kiben hen 2 ko no biɗeɗo Tubukuru ɗiɗo hen ɗum noon jeeyi sababu uddede ɗum ko ngakkugol ndenka ngam teskede worɓe jogitiɓe armeji ne peeña e nder oɗon diwan e kala saaha tokkaya gouverneur mokkaya waɗi jillu mum hanke o e nder jeereji tawiteɗe hay wo holliti weltare makko wonande ngam yiidemo gueɗe nguura kewɗe no fewi ne mofta yoga e magasin uji wo holliti ene gasa taw leydi ndi wasata walla ni région kaya ngakketake nguura e nder lewru korka teddundu kono kadi wo holliti ɓuri hen weldemo kala ko prix ji ɗi ne ɗofta wonande ɓen commerçaɓe yeeyoɓe e oɗon fannu toñorodi sahela hanki ko tana musɗo waɗi yeeso tribunal mo ñorodi sahel ɗum ko caggal ɗiɗo mawniraɗo miñiraɗo nde natti famodirde to banggue leydi ndi jinnaɓe mabɓe ɗaldiɓe ɓe nawi haala ka noon to tribunal mo ñorodi sahela caggal ñawowo dirtini nden ñawore ha dumunna garowo wawa ñawandeɓe kanko mawniraɗo biyeteɗo Mamadou Bamou o felliti ñawande hoore makko o yaltini pistolet artisanal o daaƴi e ɓernde miñi ko biyeteɗo Bojje o yooɓi fittande muɗum ɗon e ɗon ɓen dadi ɓe nanguimomo tawi e cuuɗi niɓɓi caggal nde holliti ɗum wonande biyeteɗo Cheikh Koulibaly kono ne kadi porte parole taweteɗo union porte parole union hamaliste en taweteɗo to ñorodi sahela sengi wi to leydi Mali koto Guinée Conakry paaɗen tribunal mo Guinée ñaawi hanki tato taw ko ɓen médecin en safroɓe ɗum ko caggal 2021 mayde suka debbo biyeteɗo Maha Silla mo sellano nawanoɗo to oɗon clinique jamma ɓe mbaɗimo viol kamɓe ɓen docteur ɓe tato kala wannoɓe veillé safrudemo ha ganduɗa o heddi hen jeeyi sababu ɓen ko nangganoɓe ñawru men yani ko wayno biyeteɗo Patrick
lama ene wonde Daniel lama kamene wonde subri sise ɓeɗo henna ñawama duuɓi nogas e kaso duuɓi sappo e joyi e kaso o milliard ko preje franc guinéen taw ko amane nde ɓe jogori yobde finoɓe to laaɓe puɗɗima mosde no feewi gon moso noon ko lawol laaɓe kedugo mo Sénégal oɗo saaha lawol mum hayre mum fawama taw fawi ɗuma ko jagoɗɗo ya ngara wi noon ko maire mo laaɓe ɗum ko caggal teskede lawol kedugo laaɓe kedugo ko lawol ɓakke no feewi so tawi ndungu ari otojine daña ɗo caɗele mawɗe no feewi taw ko camion ngaji giwoji toon to Guinée faadi to Sénégal kono kadi holliti ko iwde nokku bireɗo a tunturana ha fayma nokku bireɗo Delen kame Mali wona Mali mo leydi Guinée waɗani laaɓe fay to kedugo laaɓe ɗeɗo hen gueɗe kala ma ɗofte no feewi wi Mamadou Aliou Laali Diallo maire commune mo laaɓe kanko holliti ɗeɗon gueɗe wo holliti ko gueɗe ɓamtoje gendidi no feewi luural fuɗɗima heɓede e fedde pulago catal tabital pulago mbiyen tan catal pulago ngal ɓe inniri wonande association coordination fulɓe e haal pular to leydi Guinée ɗum ko caggal wonande on coordinateur gardinoɗo ngal ɗon catal biyetenoɗo biyetenoɗo jafoɗon alhaji jafoɗon kanko on jaltunoɗo aduna gila tan nogas e jeeɗiɗi lewru mars woni alhaji fatta ko balde caggal lomtinomo ko alhaji Al Husseinu bari o noon ko hanki yinno joɗade joɗorde nde hawre noon luural mangal waɗi hen ha fitinaji mawɗi jani hen oɗo sa laamu ngu uddi joɗorde mabɓe galle gudditaɗo mo ɓoyani no feewi ten uddikagol mum wontuno ko caɗele mawɗe no feewi sengi wi to leydi Guinée koto Burkina Faso paaɗen Burkina Faso kene tolno e million ngaji 3 pawɗi taweteɗo e nder leydi ndi 127 commune e nder Burkina Faso oɗo saaha nguuri ko caɗele mawɗe no feewi to banggue heege mangue no feewi wi noon ko espéra loni en ɓe kolliti ɓe erima oɗo saaha wonande ɓen yarlitiɓe wallidde aɓe katojini 777 million ko preje dollar e nder 2023 wi Abdouraouf taw ko goto e joɗiniɗo loni e nder oɗon diwana to Côte d'Ivoire fedde bandiji nangaɓe toon heccenke o tawa ngandi mawni ɗi ko gorko mo duuɓi 60 on noon feeñi e vidéo surveillance toon to Marcory taw kadi ko brigade ber police wiɓe teɓ e nder vidéo surveillance woni vidéo surveillance baɗanoɗo e nder oɗon magasin kanko on fiye mo duuɓi 60 o feeñi wo feeñje bandiji ɗi aɓe keela ɗen baafe haɓe naati nder ɗum noon witto waɗa hen ha tawa wona kanko tan goto jogui ɗiɗon duuɓi kamɓe ɓen joguiɓe duuɓi 60 e ndeɗon fiyande koɓe tatto safroɓe gendi leydi ndi ɓe kolliti ñalawma janggo so tawi laamu ngu hokkaniɓe wonande primaji mabɓe nde ɓe darino aɓe kaaɓo covid-19 hewɓe mabɓe maayi ɓe ndaaɓa ɓe dañi hen caɗele mawɗe no feewi guila nden ha hande ala kala koɓe keeɓi hen ñalawma janggo alhamisa o e nder gendi ndi kala ala kala ɗo safara wodata hen to Nigéria étudiaji sappo woni biftaɓe ɓe biftiɓe ko bandiji joguitiɓe armeji e nder état mo Kaduna koye nder école noko biyeɗo Katsiya wi gouverneur état mo Kaduna kono ɓen biftinoɓe ɓe nangama e wiide Samuel Arwan wonangol woni goo wonande pelle joguitiɗe ene bifta sukaɓe so jeehi ɗaɓɓira haalisaji so dokkaka jeyta ɓen sukaɓe pelle goɗɗe biteɗe islamiste en taweteɗe nder leydi ndi to RD Congo dawal ɗimmal koninkoɓe Sud Soudan jettima to Ngoma e nder Nord Kivu ɓe jettima toon gam faabade wonande finoɓe toon e wallidde leydi Congo habtade rebel mo M23 dawal gadingal arno toon ko 45 koninke ɗum ko ñande alet jewtuɗo henno hanki o kene tolno e 70 koninke woni ko yetti toon sifti ɗon Afrique de l'Est ɓe kolliti maɓe neldu toon armeji beele jamne dañe toon to leydi Congo suka debbo gabonaise taw kadi ko biyetenoɗo Joana dañi duuɓi 17 janggannoɗo toon to Turquie basnoɗo fittande muɗum ñande 25 lewru mars
tawani mayi sara université ɗo sara wendu wotoro ganda laamu leydi hollitino ko mayde naturel vidéo surveillance goto hollitino omo doga won rewɓe caggal makko ko wala ɗum kono ko waɗa ko viol rutti o wara warɓe jeeɗiɗo mbiyama teɓe jeegomo mbiyama teɓe hen tato ko hoɓɓe tato heddi ɓe jeeya koye nder leydi turki caggal nde laamu leydi gabon holliti hen metti mum mawɗe no feewi holliti yo loskoji mbaɗe hen beele waɗɓe ngal baɗal ɓe mbawa nanguede ndewne lawola joolam jaɓiri jérusalem jamma hanki o wuli jaw wulini jaw ɓen fidelen julɓe yinnoɓe arde julde to juma al aqsa eɗen gandi juma al aqsa hanti laamu leydi israel koko haaɗi wonande moɓodiral toon ɓen moɓodirnoɓe hanki ko police wattidi weddadema ɓe gaz uji ɗi hinde la kermosene kene foto wonde 350 nangama hen kono ɓe kolliti oɗo nokku kay hay goto wawa hadde ɓe ñibde ɗon to états-unis de amérique ngol woni go e nder histoire amérique wonande gonnoɗo hoorejo leydi ene daro e yeeso tribunal ɗum ko hanki kanko donald trump o darima yeeso juge to new york ɗum ko caggal nde o tuufi ko fati banggue haalisaji jondi 2016 faade suka debbo goto tumɗomo gondigo wongu ko fati banggue haalisaji ɗi o waɗi hen caggal mon beele on suka debbo muɓɓa hunuko muɗum caggal nde o dari o holliti kanko haydara o waɗani on procureur noddinoɗo ñawore makko accitimo ha lewru janvier 2024 holko jogori faddemo en ganda tawtene kanko donald trump bannoɗo mandat goto e gardidi leydi amérique waɗani mandat ɗimom jogui fodde wadde candidat mandat goɗɗo hollitino ko candidat 2024 to ukraine valdimir zelenski hoorejo leydi ukraine waɗi jilu mum hande o to pologne hakkude makko e nando makko mo pologne ɓen podi ma neldu sarde combaji tekkuɗi faade toon to ukraine ha wawa dartade e laaɗe diwoje kala saaha bomboje diwoje toon to leydi russie jagorɗo affaire étrangére mo leydi mum convoqué hanki jambas joɗaniɗo ambassadeur mo leydi france to moscou ɗum ko caggal nde waɗi publié vidéo goto ene hollira hen wargoji musɗe ɗi russie naɗe mbaɗata toon to leydi ukraine afghanistan talibaji ardiɓe laamu leydi ɓe kaaɗi ɓesguji leydi mabɓe nde gollodirta e gollotoɓe loni taweteɓe nder leydi ndi gardiɗo mission loni taweteɗo to kabul stefani holliti hen metti mum no fewi ɗum wawata latade loni wawa wonde leydi mabɓe taw gollodirta e ɓesguji leydi mabɓe to leydi france jonde kaldigal hakkude hoore jagoɗo leydi ndi kame syndicat je yiɗɓe kuulal ko fati ɓenge retraité nde ittete ha laaɓa wonande ko hoorejo leydi france yiɗi wadde ko waɗi échec ala kala ɗo ɓe nandiri hen ɗon ɗo hoorejo leydi france emmanuel macron tawite toon to leydi chine hakkude makko e nande makko jinping gam sifande nandiral ɓeydude jeygu hakkude leyɗele ɗiɗi ɗe musidɓe tedduɓe ɗum ɗo hen wonno kabaruji garadena kekiɗe hande o ɗo yesso haalirde he ko musidɗo moon giɗo moon sehil moon sar abdoullahi sar ketti malaki jaam yo jaam Allah hiraneno